kanko yumma makko fe'ino law yo non jaaja makko etti mo muyni nege daljo mum woni non joni ha kanko hewti ko resa o resi yaasi nokko bo o hebi biddo gorko on biddo makko gorko do woni ha hewti sondo jombugol yi biddo jaaja makko don mi yaayi mum mi yi no faala on be lande non joni eske ba haray kakko on jaajiraa makko dum muyni ni mo no sella ko biddo makko yetta biddo on jaajiraa makko non haray hella ka muyna no tabiti e hadise selludo no laa Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki ya harumu min arda'a ma ya harumu min an-nasab ko harmirta kon sab muynan dan dun don kadi ko ko harmata kon sabu dambe den no harmira sabu muynan dan si tawi ko on bobo jibinaado don ko muyni nene debbo mo faala jombude on haray dun don sellata ka o jomba on don debbo ande kadi amma non no misnani ridoni hina bobo muyni bandiraa makko ko baba bobo muyni bandiraa ka jon non bay ko baba bobo muyni bandiraa on haray dun don hadata ka bobo on kanyun jomba bi do yaaye muulum on kanyum ko na kanko muyni yaaye makko bay tun na kanko muyni yaaye makko haray har mata ka o jomba bi do yaaye makko mo tata on na kanko muyni yaaye makko baba makko muyni yaaye makko wana kanko muyni yaaye makko naam jazakumullahu khairan assalamu alaykum naam naam kera san doran jetten godal marun sidudi ha didi bogo to on ko dab futro ko karan ko dis ne fe jon ne moy to ali a pe ok naam naam sheikh ara ide do ko be landi de indi wo ko fi julde den do kambe de be immo fi yawgol ka golle yani haray wetaani taw haray leer suba kaw yonal joni ko suba kaw inde ko 6h julete kono kambe be yimo taw no 4h be ya ha ka golle hel la 5h ni no non be sbes ya tipe fokiti be jula taw be jula is be ya ha kono si be hewto ton leer julu gol ko woy don leer tigi tigi don yawday tum derde mabbe be gara jonu dum batti be fala ndu gol ko on be gerda taw haray sitay woni den ko juurugol attintina wagutu on sina hara ko dararu tiidudo wadataake sitta juurugol wagutu mo tata oti tanjinike feƴƴi sabu lorra di juurugol wagutu mo hewta amma sitay woni ko lorra wadi ha oti juuri wagutu on o hewtaali hara joni e misal ko goɗɗum go yani ko tawata oti tijjanoki yanayi ɗum ɗon no wawa gasude kono si tawi woni koko anduɗa wonde ene a yahay golle e 5h de matin iɗanndi noon wagutu on ko heewata ko e 5h30 ma 6h a wata juulude wagutu mo heewaade ko waɗi wagutu on ko tuma heewi o waɗɗo ma a juulatama o heewa si tawi noon a yahi ka gollata ɗon woni ha wagutu on heewi kono fewndo ɗon a wata accitude golle ɗen bonayi iɗa wawa accude ha wagutu on wonoya ka lorra makko tawa joni lutti seeɗa ni haɗi o yalta juulamo fewndo ɗon sitta ɗum ɗon ndi juulugol wagutu mo heewali ko ɗum waɗi ɗi wagutuji no wondi e ande molanande wonande wonɓe gollude ɗen e leyɗe yaasije ɗen yooti ɗaɓɓu golle go ka o gollata haray mo mari ndiman kaako e golle makko ɗen hara juulugol ngol kan o wawa juulude e wagutu amma noon si tawi woni haysi ko ka teren wonɗa hara a ƴawi ka teren si subaka heewi ɗon hiɗa wondi e salligi hiɗa wawa juulude ka teren toon si tawi a wata jippaade ma hiɗa ka karuwal si subaka tawima ɗon hiɗa wawi juulude ka joɗɗa ɗon ma hiɗa ka avion si wagutu heewima ɗon hiɗa wawi juulude ka joɗɗa ɗon ma si tawi ɗum ɗo fof newaki tode ko e watiriwal wonɗa wagutu on heewi tawi a wata jippaade fo hiɗa wawi juulude e on alhaali ɗon kono ya juulu wagutu mo heewali on harana nganto dariɗo haray ɗum ɗon no ina hunde hanude few naam naam jasakumullahu khairan sheikh haray alah kena sam ƴetta gotal ɗo
Sekarang beo do kolan di wuhare ko golle be kalaboratuar, jar golfi nyame cici, jonni be landi be adanti nyame cici din fu be adanti hai bere eske duzu wala dom ru di no mojan nyame de ka mojan nyame de, be landi no jonsi wano bere ma nyame cici di dagaki adama be yo be daru, kun wonta nyawore ma be e gulu gulu dom. Yani laboratoire on be addante don wono bere be en be daru sitenden don hinde mari dosu dua do nyame de ma nak tene mo yani banni no baray be wadi fo laboratoire matu na mi sak aywa alay wondo dabbitude sitay ko nyabbeli o dabbitata mandaru gol dosu ji mako nande mudum dun don den haray bay ko wondo dabbitude ko yondiri e fi cella limbe ben e ko nande mudum haray imo way wolude ko woni e binnon gol ko woni gonga on ko kono na yo wallito publicity gol no bere nden yeyirte no innande moji dun non daganta ko mo few ka winna e de bere don moji yar gol de bada ciel de banta ciella le bandun non de nafa e dum do e dum do hein kono non no dagi ka o holla de bere ko lorra tum wonani bandundu o wonaka woni don wallo fi tande yare few o yaltina kalaboratoire o enna e o dari o tawi de bere ko ko lorra ta bandundu lorra jiyan da lorra heerende lorra da mongol lorra dun do e dun do hara ko dun woni golle makko den kanko ko fiino de bonni fiin bonnugol fi mayre hara dun don mo waawi feññinde dun do amma yo won der ton o publicité bere den o mantane der ton dun non arede ga ke hakke makko fiu sitai woni dun don bonnay golle makko dan yo wakkilo de bona o da bay Allah man yata gillaaji Allah ma kharaja naam be mana do sella yo dar ko sitai woni ko ella din ko ella ji din wala bi tata ma dama ko ko mari ella ah ma dama ko ko mari ella o fenyina ella ko wonde ko harmi kom fop no mari ella jon non kala ko harmi kom be no mari ella o fenyina na yimbe ben ella mu fi yo beren yani yo beren o naam Mwari ngota ndakwe ndwede njogi kara senkdo, eko senkdo njifedeta. No, insha Allah, khare, njara mbeosa. No, she khare bedo ko belandi ko sonda be indi wo, be hii ayi, wana sonda be wope si no sonde ga be hara ino turi, wope hara ino yugi. O eske di don fogu ino wa, i sonda jo no wal wako, ta hara i, ta hara i an general jo ni wope si sonda fulu wa mwade, wadi deno fagi rao. No ne wara ni mwoe mwoe sali gorde, otaw tung hara, yaltin tagu dun e awra makko joni sitay mo watti cionci kono tawa e sitay o jodi ke o hebali no jodora ko jodete don no laaba ma dum moddinay cionci makko ma goddum no mari ella no sendika o daro o salligo ko dun haray newanimo ko fatagulla mastata tum on ko dun don haray pewti e makko kanko ko dun don o wawata sitay o hebi ka o jodo e hore sutura ara goddum e bandu makko no yalti tata o jodo sitay o hebata fere mum be o daro no sella ka o daro salliko ko non don haray ne wanim na dina tv chal haray be jara bu sheikh o tanam barakallahu fi ya ti on kadi be ngal sitatu ci ko be daru de e haray be wayi daru be di do ka facebook ka youtube kanyum e ka telegram kadi hala parti direct ko haray hande wadal ka direct ka telegram kono ibe wawi hebo gollum ko fuka ci se di kadi ibe wawi seeda go application be tele sa application du retina tv on ala ibe wawa natu go dal ko be hendo di do fu cha bare e wetani ke cha robe ngi jammi be na sheikh wala me nas no wut ko be to ala istay man ni ala ali cha na do hara e kala ko be te ko do ngi draada re musi bon be dal be fu e wetani ke be jammi be be nokke di fu hi de ngoni tetka man group ke te bar non ka facebook ke ka youtube ko wana non ka di hum pitina musi be ba dai tiktok ko ngi fala no ka taw tel gol ton kono hay dum kay no ne wado be joni sibir ko to ngare do ni ton direct no ne wano be wonande naati ro ben ka tiktok si be hi bali to lawol dina taw hay dum dina tv on wado je tom be wawa yi gol ma ko di be do karma ko be di do repos di e yoga wonbe ben ton kadi yo nafi to gol dum e mo inshallah hare ko do ne drade hare direct on no goni di o fu di tori musibe ben ka wonti do ben di o fu parta du gol fi yo na fo men be yi du hewtu gol jama be andida ndaron ko ma ko mo timmi di go be wadu ko mo di o hebe embere baraji
ombo o tindini de wori du wirbe baaji makko di hay wode are ko dum hare de duri fo patal bo makko di beddo kam koobe hare jaman ko nafo o dum be batay mo insha Allah tabaraka wa taala hare ko do wan hedraade hande kadi ne inna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hare kala fara be hendal di do no timmiri ne wi'a on yon arka YouTube so ngari ka YouTube windon de inde de to hito winda yese mon do docteur Muhammadu Uri Bari maadum duude dina tv maadum ko sigan wodo gerdu wonno kono certisera se windi dum do dabite se dabiti yaltireni se yaltireni nyojjon innenen maadum nyojjon photo goddum nyojjon innenen do se innenen yaltireni o sen do o yino yaado video je ngari ko do video hino video je info lo on yeyi video je